الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يوم الجزاء ñan yimɓe joɓotende on calminama on juurama on mantama ñan yimɓe nder holde يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس لا إله إلا الله يوم يقوم الناس لرب العالمين يبي فندرو كغور ونا كيچوچ ونا يم ونا بابا ونا چرنو ونا ولي إدرو بونه de chumchi fof ko خليل الرحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ñande mo yidani al mustafa mo rewani al mustafa mo nyamtinani al mustafa mo jettani sunna al mustafa ngata fede dum ficca wa yawma ya'dhu adh-dhalimu ala yadihi yaqul ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikr بعد إذ جاءني لا إله إلا الله لا إله إلا الله ñalawma ene juuti ɓeɗo warñi en heɓa koppi ɓe heɓa dane ɓe heɓa nanorde yumma doga baba doga yawma yafiru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة جيش بول كرم اندر تال قل له مجر ياسمم لير قل له مجر ركي ده دفتر مم يامو اوه ركي ده دفتر مم تشغل كيشي ولا حول ولا قوة إلا بالله إنام يوم الدين يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار لمن الملك اليوم لا إله إلا الله الله حالا يعني هاي قوة حالتا يبفون اليوم هاي قوة فون وجه فون كتا كنجا إنام hay goto jabata ko limanil mulkul yawm hollami do hande Allah jabo horum bandirabe silam leydi tagge asaman tagge enam dum non minema annenam bandam mawnam dedam gare cukkude siratal mustafa sunnatal mustafa sallallahu alaihi wasallam diine ene weebi bandirabe julbe teddube mojjibe ƴamanabe du'anabe bandirabe sehilabe kala cattindo diina foltodum way kono ndonoda sac 100 kilo ni to padata a yettoyta woddota a woddoyta garta ganda e hoorema daña zéro bandirabe sehila or sujet enam kala cattindo diina foltodum ali janna jeydum ko hulbe Allah inna lil muttaqina mafaza innal muttaqina fi jannatin wa uyun innal muttaqina fi jannatin wa na'im innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma ننجي الذين اتقوا اللهم اجعلنا من المتقين لا إله إلا الله محمد رسول الله يلا ودنا بيدون بعد كو كاتال نادي الجنة كو هولدي الله jom aljanna jogi sifaji ngare namdo den koy men en passi o do examen wala en passani eden jeya e mabbe wala en jeya mabbe aljanna ma wadde dandu dawa e deftere e sunnatul mustafa enaf kede ko Allah wi وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والله يحب المحسنين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا عثمان الجنة فرق ليدي أسماني هل جيب الجنة بندراب سيلاب بين هل الله إبي تشاكو نبي تشكيراني نبي مبراني نبي نجوغيني نبي مباسيني نبي مبانكيني نبي نبي تشاكو كوبي نجوغي كو سبي تونيا مبي جافو إبي تشود تونيا إبي تشود metterende be jaafo yimbe enam en mojjinbe Allah ni yibbe men mojjere Ceerno Ousmane ndewa Allah hasani ya Allah sayane Allah ni yima ko non Mustafa wi enam lilladhina ahsanul husna wa ziyada lilladhina ahsanul husna wa ziyada jom mojjere en be mojjin to njuulo be mojji to korke to hajjo to jinnal to biddo to debbo to koddido jikko o mojji be nanya plus be jiya Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة جاءت ندو اللونيا إن ندنوي إن جاء الله بيرون جاء الله ووجوه يومئذ باسرة جاءت مقولي كرم بنجيرها الله يا الله دندو إن هذا دي الجملة سبحانه وتعالى بندرا بسيرة بينام ɗum noon focco waji goto wiya rasulallah holko nantami aljanna hallam sari heewe o qul amantu billahi mastaqim wi a gomni Allah e poccoɗa ndeysan mbaɗa diine ko ni wayi webde bandiraɓe sehiraɓe holtama en tambina koye men Abu Hurairata wi giɗo ma mo jiɗɗa o sallallahu alayhi wa sallam wi keɗe bandiraɓe sehila o yim mo on fittanam wone jungo mum son mbaɗani bakkaruji oɗon jafno Allah itta on ɗo o adda wonɓe eɓe mbaɗa bakkaruji ɓe jaafo o yaafoɓe bandiraɓe sehilaɓe ɓe jafno o yaafoɓe hadis rawahu muslim tongode makko 2749 keɗe mi halta hadis o so tawi en bakkodinani lubɗi ɗi Allah itta en ɗo o adda wonɓe enen bakkodina ɗum fiti enen fof keɗen bakkodina ɓe jafno o yaafo en ala fof parfait bandiraɓe ɗum ɗon ko jiɗɗa ko tampinta koye ma nelaɗo halakal mutanatti'una ɓen exagéré diino ko halkiɓe wona ɓe maayi ɓe firti ko jeygol ɓe payi on biyawo Allah wi taw o wiyani o nelaɗo wi taw wiyani o fodana ko jeygol bandiraɓe sehilaɓe nam minen kay dariga amen minen ɓuri yimɓe fof minen min kasbataki minen min dewata sirade koye keeceje malaikaji min dewata so yimɓe dariɓe ene ñaawe min mbiya i ko kawi yimɓe fof ko ñaawa min tinani emin cakke less arche eɓe manta koyema aɗa manta hoyema sahabaɓe goyi bakkatuji men almoustapha woyi somo juula bandiraɓe sehiraɓe o woyi oyi ummati an aɗa manta hoorema mbaɗanan ko Allah wi fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa bandiraɓe wona haaluji ma neɗɗo yawomani haalanma ɗum ceerno ari o waɗini nafki makko mayiɗo yiya e less nafki makko wona ko yaware wallahi ko yaware so wonani yaware neɗɗo haaltan pucci paccaji ha gunɗina omo yeeyima omo yeewi gandal ma omo yeewi teddungal ma e nam ɗum waɗi omo nefa hay wiide Allah wi e nelaɗo wi omo ardito Allah omo ardito nelaɗo omo fenato Allah omo fenato nelaɗo la ilaha illallah muhammadou rasulullah keɗe wiɓe Allah wi taw wiyani holko jogor dañde bandiraɓe sehilaɓe e nam so tawi ko ni wayi an a ñawetake an a hasbetake an a ɓenni sirade i ñaago mayde قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ستين بيدون الآخرة أنه تنجي إياكم أيضا o adno way musdani adno way mettudni sattudni ɗum ko ñawuji ɗum ko warede ɗum ko mayde ɗum ko heydude ɗum ko jangede ɗum ko wulede ɗum ko fiyede ɗum ko wujjede ɗum ko ñohede iñaako mayde mbaɗan aljanna paɗa ولن يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله ويرها أبدا لو نكو حالكم أني وانا قوم بندر بسيلة إنام نينام بندم مونم باي بوي كده كالبكو والله وانا تونينج إنام نلا صلى الله عليه وسلم كده ما مجد أوي صلى الله عليه وسلم ملائكة جولي مك الله جولي مك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
giɗo ma wi goto e mon fof ala fo mo golle mum nannata aljanna ɓe mbi ya rasulallah hay an o hay min sona mi suuɓi e walla e yurmede Allah hadis omonto Bukhari tongode makko 5673 ujunnaji 5 e temedde jeegom e capanɗe jeeɗi tati bandira tongode hasana tongode hadis o bandira isma'u ngare ñaawen koye men hade men ñaawede ngare ñaawen koye men hade men ñaawede bandiraɓe sehilaɓe eynam peesen golle men hade men peesede eynam Abou Hurairata guiɗo ma mon jiɗɗa o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi e nelaɗo haalata e jahala jomiraɗo nelaɗo wi Allah wi keɗe bandiraɓe hadis o pofte mutte pofali ha ƴeewen enen kam ko mbasnotoɗen ko sene jati walla jarani ɗum o wi so jiyaɗo waɗi bakkar o wi e Allah min de mi waɗi bakkar yafoɓe Allah wi jiyaɗam waɗi bakkar omo jogii jomiraɗo ganduɗa enen yaafo bakkar kadi so welama kadi ñaawo bakkar mi yaafimamo jiyaɗo watti bakkar goɗɗo kadi o wi e Allah mi waɗi bakkar mi toñi hoore mi yaafomi Allah wiye jiyaɗam waɗi bakkar omo andi omo jogii jomiraɗo jaafotoɗo bakkar so welama kadi ñaawo bakkar mi yaafimamo mum o wiiti noon laabi tati o rutti o waɗi bakkar o wi e joomam mi toñi hooram yaafomi Allah wi jeyaɗum waɗi bakkar omo andi omo jogii joomiraɗo jaafotoɗo bakkar ene yaafo bakkar kadi so welama ñaawo bakkar o wi jiyaɗam ko wela yo wat hadith rawahu muttafaqun alayhi bandiraɓe sehilaɓe firtane wiyama oɗo hadith maka yaya mbaɗa bakkar Allah kalne mbaɗɗa bakkar juuɓɗa tuubɗa Allah yaafoma eynam kanko wi qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a kanko wi wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan la ilaha illa allah sa yafnima aɗa tuuba Allah yaafoma iblis wi baten eɓe nguuri mami wurtiɓe bakkar Allah wi baten eɓe jaafno mami yaafuɓe bandiraɓe seeɗa ɗum ko mbartotoɗa Allah wini yaafo bakkar so wonano ken bakkudinoɓe luɓɗi bonɗi ɗi holmo Allah rokkata jurum mum holmo Allah rokkata yurmede holmo surata nde wonno enen sen cuurtama en mborama ɗum noon hoto mante koye mon fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa la ilaha illallah oɗon gandi ko ɓuuri bonde e bakkar ɓuuri shirku ɓuuri zina ɓuuri riba ɓuuri ñamde kalis aletim wiide Allah wi to wiyani wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah kiri ko Allah wi wa man adlamu mimman iftara ala allahi kadhiba أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم على لعنة الله على الظالمين لا إله إلا الله جوم ند يسوع بفدرني بيد من فنان بي الله بيتوم بياني yo Allah hubbe be koyne yeso be fu la ilaha muhammad rasul hoko jari dum yidde mantede yidde ardade jaran dum so ne suwa moy jengol gofrol o yijjata aduna fof so suwa me aljanna o yijjata metti aduna fof bandirabe jeenabe enam aduna jaran dum wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur hadith muslim hadith Anas hadith gilide sahih muslim hadith numéro 2 ko do nelado wi kala tando yam kala takkudo fenade biido min wi taw kanyum ti yo joppo jonde mum to jengol bandirabe sehilabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah e aduna adun tampini en almudu enen almudbe e ko rewi hen sen dade yidde mantede e yidde ardinede e yidde rokkede e yidde bosede e yidde hormede en marama la ilaha illallah muhammadur rasulullah aduna jaran dum aduna jaran en nani haaluji kaltide whatsapp di bandirabe sehilabe an nenam an babam ada andi Mustafa buri yimbe fof an banam debbo an miñam andi Mustafa yide mbasen ardetade ndewen Allah pocciden wala sen mayi eden biya la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ko hiji ko jafeden dum ne la wi man mata la yushrik billahi shay'an dakhala al janna on maydo shirkina naati al janna on maydo shirkin on naati jingol innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi al janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil zalimin min nasir la ilaha min ansar min nasir bi sikr bi jiran hada bi jiran ayo
اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دين إلا قضيت. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.